weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde hello sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to gurela oumar ly to joola to gurela oumar ly to diala to jafana sori kuma to silla jongto to nabbaji to ciloña ko to dabiya odeji to koɓɓillo ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou baydi kaw to ndulumaji ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle ceerno amadou samba wanna to bappalile ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie résultat ji kawguela baccaloria hitade 2024 2025 yalti ha laaɓi e ndera jokli leydi e kala ɗum ko kikiɗe aseta hanki to leydi sénégal ko ƴiwode hewde ndiyam woni ko jippi kikiɗe hanki fayi jamma toon to touba wuuro teddugo ha to kawlak kala galleji kewɗi e beddaji kewɗi oɗo saaha joni ne mbi dakka ndiyam to leydi mali ma en kaale janguji sebbitiɓe mbaɗi kay toon to gawo ha to douenza kala to leydi to kedde afrique ma en jabbo musidɗo men alassana oumara mbocco habruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi chine to leydi syrie to leydi palestine to dowlaji dentuɗe amérique bisimilla moon e ketki otodirte joni joni prem pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno amadou tijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv gorko mo melga wuuro jinneji allah lumrimo gandal omo safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno amadou tijane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillahi rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe gorko seydani kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe prostate ustaraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen kala ceerno amadou tijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji haysina prostate ma koko ɓurno ha ala ko heddi so wonani opéré so tawi on jokkodiri joni joni docteur eɓe ma kalama namdoma hol o safara mo ƴettuɗa gorko mo melga wuuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe estomac so tawi estomac ma kay so yeehi ha ala to heddino kay so tawi on jokkodiri joni joni mbatta ñamde mbatta yarde nder balɗe tati kala ko kajeɗa ceerno amadou tijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe makko ewɗo saaha mo tawe to france kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko whatsapp ko numéro appel kadi mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno amadou tijane diallo base makko ne tawe to nakshode ne tawi ɗon ɓiyi kone wiye ceerno abdoulaye ceerno abdoulaye numéro mum téléphone mbatta ko 46 94 21 91 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to rosso mauritanie ha to dagana mauritanie kala enen tawe ɗon sehil makko ɓinene makko ceerno amadou dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo ko fate leɗɗe gorago leɗɗe ɓayli ƴakkoji ɓalli musoji e koyɗe ɓuutoje kala sa jokkodiri e makko e oɗo numéro joni mbiya alhamdulillah mbatta 77 537 79 28 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno abdoulaye diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno amadou tijane diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama hettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo tati lewru juko woni août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi habaruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete e ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men e ɗemgal pular noon jayande moon jayande weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen pecca sunare men e dendagal ɓesgu seeno busanaɓe kala ha tengti noon e galle jangde jaltugol aduna biyetenoɗo ceerno Alassane Alpha Dieng noon ko aleta hande o suuɓa ko yalti aduna ko altine janggo o wirete sanga 10 heures to saare gonga toon to seeno busoɓe eɗen pecca sunare men noon e dendagal seeno busonaɓe kasganaɓe hayre mbaranaɓe hayre gollernaɓe hayre lawnaɓe e dendagal guure taari ɗumen kala eɗen pecca sunare men kadi e bani men debbo biyeteɗo Fama Dieng Fama Alassane Dieng tawi kadi ko liggotoɗo to état civil e nder Nouakchott e oɗo saaha joni to centre Arafat mo Nouakchott eɗen pecce makko sunare kanko e dendagal miñiraɓe makko e mawniraɓe makko kala eɗen mbiya tan de Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina habaruji men ɗemgal pular koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie noon toon to Likseyba gorgol noon teskama ndeɗo yontere kala walla mbiyen ɗeɗo balɗe kala woni toon tigui ko pitte ko sagataɓe wuuro ngo kay caggal kay nde hakima wuuro ngo nodduno kay ko fati pittugol wuuro ngo guila ɗum noon waɗi guila nden kay sagataɓe wuuro ngo kay sagataɓe kala leegal sagataɓe yontaɓe mum nana daari lankay gam fittude laɓɓinde leydi men guila e booli mawɗi kay to bawɗi ɓurɗo wawde rewede ha e nokkuji taw ko place uji public kala e yaltirde wuuro ngo kala e oɗo saaha joni ko golle paydirɗe fewi tawi ko sagataɓe yerlitiɓe kay kañumen goni e wadde toon ɗen golle paydinɗe no fewi saabu kayne
ene anda e oɗo saha joni ko ndungu ko saha ndungu noon e sakala saha kay guila e pobelaji ha e jibaji e couche beddeteɗi kala so tawi naati en ndiyam eɗen gandi en adda rafiji kewɗi no fewi ko gam haɓade ɗiɗo rafiji noon e gam yidde ittude ñonkoto jabbade kadi heblanade ko fate kay ko fate caravane de santé woni ñalli tawi kadi ko ñalli ɓesgu leydi ndi ɗam ɓesgu wuuro ngo kay ɗamini yuɓɓinde tawi ko ñalli guila consultation ngaji gratuite ha e rokkude helksade e ƴekkude leɗɗe kala ko ɗum noon tawi ko ɗum tigui ɓe goni e heblanade ɗum noon ɗina ñalli noon woni on caravane de santé ɓoyata tigui fuɗɗo hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fati tarini woni ministre de l'environnement et du développement durable biteɗo Messouda Mintou Baham wula Mohamed Lakdaf o waɗi jillu makko aseta hanki o ɗiɗi lewru uttoytaɗo ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi e nder site uji tawi ko projet de la forêt mo mbiyata la forêt carbone ɗum noon ene tawe ko woni ladde e nder ladde carbone ɗum noon ko eɓɓore kay tawi ko eɓɓore ummanade e oɗo saaha joni gam lorde hen leɗɗe taw ko leɗɗe kewɗe no fewi tawi kadi laamu ngu ene waddi junggo e fandu woni tigui woni en coopération waddi tigui collaboration et l' agence nationale de la grande muraille verte wondude e société chinoise tawi ko société biteɗo chinois ko kamɓe mbaddi junggo e fandu kay gam afde ɗon taw ko ladde mawde no fewi ledde nde noon tawi tigui e boowal tawi ko boowal jangal no fewi kene qime ha hectare uji sappo ene tawe noon ngal noon ngal boowal noon tawi kadi koɓe jiiɗi wadde ndeɗon ladde witede forêt carbone ene tawe tigui e hakkude commune aji tati taweteɗi e nder région de Trarza ɗina commune aji ɗon woni commune biteɗo commune mo Boutlahaya on tawe e nder fande Erkise wondude e commune biteɗo commune Nteychita wondude e commune biteɗo Azouera ɗiɗo commune aji ɗiɗi cakkitiɗi noon tawete ko nder falde Boutelmita yidde laamu ngu noon ko awde ɗon e lorde toon leɗɗe toppitade leɗɗe ɗe kadi ha guura wawde kay wadde toon tawi ko leɗɗe gardude fewi woni ko wiyete ladde tawi ko forêt classique koye foof noon koye miijo kay hoorejo leydi ndi woni Mohamed Cheikhul Ghazouani kanko jagorgal ngal lan to yettigal nde o yetti toon o erima dendagal ɓesguji leydi ndi kala population kala tawateɗo e nder ndeɗon fande guila e joom ngaluji ha e ɓenta ko wiyeteɓe les élus waɗi yimɓe dawrugol e dendagal ɓesguji leydi ndi kala nde darto kay mbawa darade darde mumen dole mumen ponno kay ha oɗo projet kay lorgo ɗeɗo leɗɗe ha mbawa yarude hano hannirtini o erima kadi kanko jagorgal ngal e oɗo saaha joni gonaɗo tawi ko yontere leɗɗe o erima noon dendagal ɓesgu Mauritanaɓe kala to Mauritanajo woni yo tinno ko famdi kala yo neɗɗo yo lora haysoko lekki gooti ha joni habruji men demgal Pulaar koye leydi Mauritanie keddonen ha joni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde e ko fate réforme de l' enseignement o ɓayini aseta hanki o ɗiɗi lewru utoytade ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ko fate jencude woni résultat ji kawguela baccalauréat hitande hikka 2024 2025 o ɓayini kadi doggol wonande kay ɓeena wiyeteɓe lauréat woni tigui kala série tato kay ɓuurɓe gardude ɓuurɓe hewde toɓɓe o ɓayini ngol ɗon doggol so tawi ko série moɓe mbiyata science naturelle série science naturelle ɓe mbiya SN ɓeɗo tato goni ɓuurɓe hewde toɓɓe gadano o wiyete ko Solka Mohamed Salem Aboubaka on heeɓi ko moyenne 17,95 sur 20 woni e nder toɓɓe nogas darteɗe hen heeɓi sappo e jeeɗiɗi piccal capanɗe jeeɗiɗi e joyyi so tawi ko ɗiɗaɓo o wiyete ko Boy Bakara tawala Umru Al Hassan on toɓɓe nogas ƴewteɗe ɗe o heeɓi sappo e jeeɗiɗi piccal capanɗe jeetati e nayyi woni 17,84% ari tataɓo noon walla sur 20 ari tataɓo noon ko biteɗo Sidi Mohamed Lamine Sidi on ne toɓɓe te nogas ƴewteɗe ɗe o heeɓi hen sappo e jeeɗiɗi piccal capanɗe jeeɗiɗi e joyyi woni 17,75 sur 20 so tawi ko série mathématique woni ema tato heɗɓe yesso ɓe e nder jok leydi he kala ko biteɗo Ahmed Limam Moulaye Al Abbas on heeɓi ko sappo e jeeɗiɗi piccal capanɗe nayyi e tati woni 17,43 sur 20 rewe makko noon ko biteɗo Mohamed Abdallahi Salek Tanguy on e nder toɓɓe nogas ɗe o heeɓi hen ko sappo e jeeɗiɗi piccal ɓolum jeegom woni 17,06 sur 20 ari tataɓo noon ko biteɗo Layla Yahya Cheikh Oumar Lekhlifa on e nder toɓɓe nogas ke ƴewteɗe ɗe o heeɓi ko sappo e jeegom piccal capanɗe jeetati e jeetati woni 16,88% so tawi koto banggue ingénierie mécanique ko ɓe mbiyata TM tato heɗɓe yesso ɓe nder jok leydi ndi kala ko ɓeɗo tato gadano o wiyete ko Mohamed
Eyni Al-Bashir on heɓi ko 14,71 sur 20 rewe makko noon ko biteɗo Meriam Ahmed Abou on heɓi ko 13 piccal 41 sur 20 rewi hen noon ko biteɗo Moustapha Khalilillah Ahmed on heɓi ko 12,76 sur 20 so tawi ko génie électrique woni ko ɓe mbiyata ko mbiyata génie électrique ko mbiyata TS ko ɓeɗo tato goni lauréat gadda noon wiye Cheikh Ahmed on heeɓi ko 14,71 sur 20 rewe makko noon ko biteɗo Zeydan Ahmed Aflawat on heeɓi ko 14,26 sur 20 so tawi ko tataɓo ne wiye Khira Zafara Ashraf on heeɓi ko 13,53 sur 20 so tawi ko littérature original ko ɓe mbiyata LO ari yesso ko biteɗo Mohamed Limina Sidi Haybala on heeɓi ko 16,67 sur 20 rewe makko noon ko biteɗo Bobba Zeydane Hamdan on heeɓi ko 16,38 sur 20 so tawi ko tataɓo ne wiye Cheikh El Mada Mohamed Limine Abdallah on heeɓi ko 15,95 sur 20 so tawi ko littérature moderne woni ko ɓe mbiyata LM ari yesso kay ko biteɗo Mohamed Salah Fall on heeɓi ko 16,7 sur 20 rewe makko noon ko biteɗo Heybou Abou El Mali Seyba on heeɓi ko 15,13 sur 20 ay tatawo noon ko biteɗo Ahmed Taleb Cheikh El Mahdi on heeɓi ko 15,08 sur 20 so tawi ko langue woni LA ari yesso noon ko biteɗo Fatimata Amadou Niang on heeɓi ko 14,71 sur 20 rewe makko ko biteɗo Mohamed Ali Sadaf Mohamed Limine on heeɓi ko 14,19 sur 20 so tawi ko tataɓo ko biteɗo Mariam Cheikh Abidina on heeɓi ko 14 piccal 19 sur 20 ministre o noon holliri tigui o ministre o noon holliri kay hebɓe baccalauréat nde ɗo hitande hikka kay e nder jokoli leydi ha kala hebɓe baccalauréat kay taw ko d'office e oɗo saaha joni eɓe jaara e ujunere e yimɓe ɗiɗo ɗum woni ko heeɓi guel ɗon kawguel baccalauréat so tawi noon ko wattoɓe session ɓen ko ujunnaji jeeɗiɗo e capanɗe joyi e jeenayo ko ɓen woni wattoɓe guel ɗo kawguel woni ko wiyete session omo wiye tan dendagal heɓɓeɓe yo jogor jaam ɓe ɗamniɓe kadi wattude oɗon session mo wiye tan de Allah newnanta ɗumen mbawa hebde guel ɗon kawguel hano hannirta ni omo duwno kadi dendagal ɓe keɓani ɓe omo wiye tigui nde mbasata tigui découragé ade mbatta hakkillaji men e jangde so Allah newnaniɓe ne wawi hitande wonde nde ɓe keeɓa guel ɗon kawguel hano hannirta ni ha joni habaruji men demgal Pulaar sen mima toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal dadiɓe tawi ko taweteɓe to commissariat mo sali e gardogol commissaire Mbaye ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi ñande jamma goo ene wiyata ɗiɗi e wiyata asata hanki ɗiɗi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ɓe teɓima noon ko quantité kewɗo no fewi tawi ko médicament ji ɗi moƴƴani woni ko wiyete faux médicament ɗina médicament ji noon ɓe tawi ɗum tigui koye nder auto ji ɗiɗi werlaji ɗiɗi hinde PGO 307 ina ndi kay enen mbi daka ɗiɗon faux médicament ji woni médicament ji tawi ko contrefaçon ɗi mbaɗaka barke ɓe nangui ɗina ɓe nangui kadi hen ɗiɗo taw ko wonnoɓe ɗiɗon auto ji woni sofreɓe waɗannoɓe trafic oɗon faux médicament auto ji ɗiɗi noon ɓe tawi majji auto ji ɗiɗi kala quantité o ko 34 carton tawi kadi ko foof ko faux médicament ji guila e médicament ji biteɗe pour grey 100 milligrammes ha biteɗi paracétamol e biteɗi super pecte e biteɗe peladol e goɗɗum ɗum woni koɓe teeɓi hen sofreɓe ɗiɗo ɓe kala e oɗo saaha hen goto ne wiye a Diouf capantati tati goɗɗo wiyete ko Fallou Dieng Fallou Diouf ene yaɗa duuɓi 25 kamɓe ɗiɗo kala e oɗo saaha joni eɓeɗa teeɓa enquête kay nana jokki e mabɓe mbeɗen ande kay dendagal réseau o kay to médicament ji ɗi ummi e holto ɗi paano ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Ousmane Sonko hoore jagorɗe laamu leydi Sénégal bannoɗo jillu mum aseeda hanki to Touba ko fati kay e keɓugal grand magal Touba ɗaminiɗo yubbinede ko ɓoyani o joddima noon en audience e khalifa général des mourides hono Serigne Bassirou Mountaga Mbacké kanko e jagorgal makko kalfinaɗo ko fati Didier assainissement hono Cheikh Tijani Dieye wondude jagorgal boɗɗo biteɗo Moustapha Guirassi ɓe mbawi tigui joddade khalifa o eɓe jewtide mum kono fewi o siftini khalifa o noon wonde laamu ngu kay nan daari doole mum no ponno kay gam ɗoftude kay khalifa o e mission mum kay teddugal
dendagal fawaye mum gal ha mission wawa jofde hano hanirtani adigi mission wawa jofde hano hanirtani tuba nona ɓe kolliri noona e oɗo saaha joni kay ɓe kolliri kay wonde kay laamu ngu nana darino dowde mum ponnoon haɓade ko fati kay ko wadde assainissement guila kay ko fate yolaru e nder wuuro ngo e haɓade kadi ko fate ngakkugol ndiyam e saaha grand magal touba o hollirima laamu ngu ɗoftu kay khalifa o e mission mum kadi ha tigui maggal ngal ha yara hano hannirtani ha joni ko leydi sénégal keddoɗen jehen ha toon to Pikine police ji ɓe commissariat d' arrondissement mo Pikine ɓe teeɓima gorko goto ɓe nanguirimo noon ko gueɗe kamtoriɗe no fewi ɗe jeyatani e jamanu ɓe nanguimo noon ko ɓe nanguimo kay ko caggal kay dangudemo cukalel gorel gotel tokoseɗa o funtir ɗum tigui kañƴaral seeɗa o wawi nawde ɗum suudu makko kay o walde e maggel toon omo waɗa guel gueɗe kamtoriɗe guel no fewi tawi ko cukalel gorel kadi ko élève suka élève o noon ko koreji mum tigui kañumen portimo plainte ɗum wonno ko guila ñande sappo e jeenayyi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi caggal kaydel combat lamba gasno kay sukaɓe ne koota ko ɗon tigui o funti guel ɗon cukalel o wawi dawde ɗum suudu makko kay o walde e maggel toon o waɗi guel gueɗe kamtorinɗe no fewi ha joni ko leydi sénégal keddoɗen Abdoulaye Fall gonnoɗo cukko vice président cukko hoorejo kay cukko hoorejo fédération sénégalaise de football o waɗi o woni kanko kadi woni président wonno président de la ligue régionale mo Diourbel ko fati fugukol ngel o suɓama aleda hande o tati lewru août o waɗama e oɗo saaha joni président de la fédération sénégalaise du football koye sumgoji noon ɓe jii tigui woni ko wiyete ɗaftodiral ko toon tigui ɗin sumgoji o wawi hebde polgu kay caggal nde ɓe jeyano deuxiéme tour o yaaduno deuxiéme tour o noon koye biyeteɗo Madi Touré kanko noon kanko biyeteɗo Abdoulaye Fall o heeɓi kayi ko temedde tati e nogas ɗiɗi voix mo ɗaftodira noon hono Madi kañum heeɓi tigui ko voix ji capantati ko woni ko heeɓi waɗi kadi sappo e jeegom bulletin nil waɗi kay ko fiyete sappo e jeegom bulletin nil Abdoulaye Fall noon o lomti e poste he oɗo saaha joni e gardi kay fédération sénégalaise de football o lomti ko biyeteɗo Augustin Senghor noon ɗiɗo duuɓi sappo e jeegom ko kañum tigui addino oɗon fédération du football du Sénégal saabu kay ko guila 2009 ha 2025 kay ko kanko Augustin Senghor kanko ardino oɗon fédération e oɗo saaha joni ko Abdoulaye Fall Allah ardini oɗon fédération ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen fedde hujjikintoɓe woni syndicat ji tawi ko gollotoɓe e nder cuuɗi ñawirɗe ɗi leydi Sénégal woni justice le Sénégal ɓe kolli tigui wonde ɓe joƴƴini kayit mabɓe on kayit noon ko préavis de grève mo waktuji sappo e jeeɗiɗi ɗiɗi woni 72 heures eɗen mbawi wiide kadi balɗe tati on grève noon ma tigui so tawi laatima ma waɗa paralysé dendagal service aji public de la justice mo leydi Sénégal ɗum fuddoto noon ɓe mbi ko ñande alarba jeegom lewru août ha ñande aljuma jeetati lewru août tikkere hofgo jungo ngo noon ko yidde tigui ko yo laamu ngu kay yoltu hujjaji mabɓe ɓe cubtima e nder ɗi hujjaji noon ɓe cubtima hen toɓɓe tati tawi ko ɓurɗe jojjude ko ardi kala ɓe namdima laamu ngu dendagal greffe ji ɗi kala yo mbatte kay yo ɓeydane martaba haaɓe keeɓa martaba woni tigui ko wiyete catégorie AD ko tawi haaɓe keeɓa AD tawi kadi ko toɓɓere nde ɓe ɓooyi namdade ha oɗo saaha joni laamu ngu koko mubɓi guitene saaɗi jabade ɓe toɓɓere ɗiɗi ɓernde noon koko wiyete reclassement woni dendagal fonctionnaire uji guila e agent ji eɓe guila e agent ji ɗi kala fonctionnaire uji agent ji gollotoɓe kala nde tigui ɓe martaba mabɓe mbatte ko wiyete reclassement ɓe ɓeydine tigui martaba ɓe hen mbaɗine martaba B heddiɓe mbaɗine martaba C toɓɓere tati ɓirine noon ko namdade laamu ngu nde ƴettata kay en charge dendagal toɓɓe kay ɓe gullitino e nder préavis mo grève moɓe joƴƴino guila ñande jeeɗiɗi e sappo e joyyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe erima noon kadi ɓe erima laamu ngu kadi nde noddata jonde tawi ko jonde ɓurde yawde e yaccade ndiyana jonde noon ko hakkude mabɓe ministre de la fonction publique woni jagogal kalfinagal ko fati e gollotoɓe wondude e ministre de la justice jagogal kalfinagal ko fati e ñawoje wondude e ministre des finances et des budget e fedde syndicat ji nde kamɓe kala ɓe mbawa joddade kay ɓe jewtida ko fati e ɗeɗon toɓɓe ɗe ɓe namdi beele kay ɗum ne gasa haalaɓa hakkude mabɓe kamɓe fedde noon hujjitkintoɓe woni syndicat ji ɗi ɓe erima dendagal
gollotoɓe e nder cuuɗi ñawirɗe kamɓe kala noon nde ɓe ndentata tigui ɓe gona mobilisé ɓe gaɗa kadi déterminé ha jaaha kay ha hujjaji mabɓe ɗiɓe namdi ɗi e oɗo saaha joni ha hujjaji ɗi mbawa yoltade hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen duttuɗen ha toon to Touba jamma seta hankine wiyata aleta hande ko ƴiwode hewni ndiyam walla mbiyen ko mbajjiri kay udditi vanuji asman on ndiyam kewɗam wawi tigui jippade toon to Touba elle kay ɗiɗo toɓoji gari tigui ko testude ɗiɗo ouvrage uji kay ɗi laamu ngu wi tigui waɗi ouvrage uji e oɗo saaha joni laamu ngu hollirino kay waɗi toon ouvrage uji fodde jeetati kay hen ɗiɗi mbaɗnoma inauguré ñalawma hanki o hollirde kay wonde ɓe joguino ɗaminare wonde kay wuuro Touba ngo waɗata yolayru no duuɓi ɓennuɗi ni ngoɗo toɓo noon elle ari ko yeddude kay walla testude golle ɗe ɓe golliɗe saabu kay oɗo ñalawma hande mo kalten e oɗo saaha mo kalten yoga e leeɗe kay e nder Touba koko mbi dak ndiyam e oɗo saaha joni wuuro ngo ne tawe e yolayru mawdu no fewi yimɓe hewɓe kay oɗo saaha joni puɗɗima jogade fayre kay wonde ɗiɗo ouvrage uji ɗi laamu ngu holliri kay wonde kay ya taw ɗum ɗon jogorani kay laatade no laamuji ɓennuɗi ni oɗo saaha joni galleji kewɗi walla mbiyana leeɗe kewɗe kay ko wayno leegal ko leeɗe kewɗe joni oɗo saaha joni e nder Touba ko mbi dag ndiyam ko wayno leegal tawte to galle Khadima Rasoul gonɗo Fass grande mosquée jama mawko ka e oɗo saaha joni ko dak ndiyam wi ɗeɗo leeɗe kadi ko wayno Darou Kouddous ko wayno Darou Marmar ko wayno tokku nokku no ɓe mbiyata Madiyana e nokkuji kewɗi goɗɗi e oɗo saaha joni ha to mairie Touba kara ene mbi dakka ndiyam otoji kewɗi e ñalawma hande o to Touba nana ngaari kay gollaki saabu nokkuji kewɗi oto wawa yettade Allah kewgol ndiyama ha joni koye on fannu keddoɗen to Kaolack kikiɗe hanki one sanga 18h45 ha yetti 22h20 minutes woni 10h20 jamma ko toɓoji kewɗi ndiyam ko ɗum tigui woni ko teska ko jippi toon to Kaolack leeɗe kewɗe oɗo saaha joni nana mbi dak ndiyam ne tawe e yolayru ko wayno leegal bitegal ganana ha toon Médina Mbabba ha e nokkuji kewɗi ko wayno to Lewna ha e Lewna e nokku biteɗo Kassaville e to ɓe mbiyata Passoir Dialagne e to galleji kewɗi e oɗo saaha joni nana mbi dakka ndiyam kay hewɓe kay tawteɓe e nder ɗiɗon nokkuji e nder Kaolack gimɓe hewɓe kay jamma hanki o mbaali ko jamma cofela e kalumbama ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen leydi Sénégal ene jokki kay guila ñande goo lewru uta gonɗen ɗu ko tawi kadi ko yontere ko fate lorgo leɗɗe nder windere kala leydi Sénégal yarani hen caggal ñalawma hande oɗon teskama tigui toon to Galoya toon ne ñalawma mawninama toon ko fate lorgo leɗɗe ma en ketto goto e musidɓe men correspondant men hono Siraji Diallo tigui ɓuuri nonde Dejje Diallo tan ka FM Siraji Diallo assalamu aleykum wa rahmatullah andi service aji technique e wondude kay représentant ji maire uji taweteɗe nder arrondissement mo Sandé galle rewɓe e sukaɓe association ngaji e wondude ONG ji kamɓe kala ɓe gari hawridde kay e oɗon ñalawma en artanen e nafoore oɗo ñalawma hono Mamadou Gueye deuxième adjoint au maire de la commune de Galoya. non assalamu aleykum e commune ko mbiyete ko Mamadou Hamoy Gueye deuxième adjoint au maire de la commune de Galoya yamirore walla joɗanade ɗo monsieur le maire Cheikh Oumar Ly ɗo e commune Galoya koye Sénégal fof en mawnine ñalawma inniraɗo lekki e ko lancement ganduɗa kala kone waɗe hande ñalawma o fof e Sénégal e ko heewi e commune aji nene mawnin oɗo ñalawma idi fof koye monsieur le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kanko kam o fuɗɗi mawnide ko gila hanki toon to Dakar to wiyete Mbaw e hande kadi omone mawnina ɓey ɗum kadi yanti hen kadi ko monsieur le premier ministre Ousmane Sonko kanko woni ñalawma hande o mawni ɗum ko Ndar to wiyete Gandon ɗum noon hankkadi ala ko heddi commune aji ɗi fof e service aji ɗi fof ne daari mawninde ñalawma dukkiraɗo leɗɗe ganduɗa leɗɗe ene lore e hikka noon kadi ñalawma o no wayi mawnude ni fof monsieur le président de la république o inniri ɗum ko leɗɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa gandaɗe woni lekki mangoyi e lekki ɓokki ɗen ɗon leɗɗe ɗiɗi eɗen gandi e leɗɗe keddiɗe ɗe ko leɗɗe kewɗe nafoore nde majje ne heewi gaga rende en ko fate ko mbiyata ko effet climatique
ganduɗa han ma keniri bonɗi ene ko e noon yanti kadi e ganduɗa koɗe jibinta e ko ñamete koɗe jibinta e safrote koɗe gaddata ganduɗa han ma e ɓuural rendo ngo saabu lekki en foof sa ƴeewi e nafoore mum no heewi woni mangoyki e lekki mbiyeteki e baobab walla mbiya ɗum ɓokki e ɓuri leɗɗe kewɗe ñameteɗe e nder mairie o e leɗɗe keddiɗe kadi min lori ɗum kadi e caggal mairie o e leɗɗe ɗe foti kadi lekki hen foof kadi woni hen momin ƴetti min inniri ɗum e sous préfet leggal mum nan hen lorama maire mo commune de Galoya e maire uji arrondissement ɗi kañumen lori leɗɗe mumen e ɗum noon wiyete ko yo juut heddi maintenant lorde nde ne weeɓi kono noon rende nde toppitade nde ha mawna e ɗum kadi ko défi goɗɗo manna ɗum ɗo kadi en faadi kala hande garnoɗo ɗo kala ganduɗa mo ñalawma o ganduɗa umminno e rende nde amin ñaagui noon population yo ballu yimɓeɓe e jawɗi e ko ɗum woni ñalawma hande o tan e tonggugol ko weltare noon saabu rewi lawol e no mbini minen kam mbaɗi ko minen mbaɗi organisé min mbawi wide rewi lawol kono yimɓeɓe e sous préfet kadi weltima hen no fewi eko haala ko winde ñalawma rewi lawol en mbiyata en mbattani kadi no wuuri enen mbiyati ustague enen kala daroɗen onon so e inde monsieur le maire inde maire uji arrondissement de Salde mbaɗa wiide ne e inde sous préfet mo arrondissement de Salde on jarama ko musidɗo moɗon Siraji Diallo radio nan KFM Galoya ngam weltare TV e weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma Siraji Diallo tan ka FM golle ma jooɗi peewi heɗen mbiya tan bandiraɓe yo tinno moni kala yo tinno yo lora lekki saabu lekki ne heewi nafoore lekki ne falo nguleki lekki ne ɓeyda cellal lekki ne heewi nafoore no feewi habruji men ɗemgal Pulara toon to leydi Mali noon état major général des armées woni ko ɓe mbiyata MGA mo leydi Mali ɓe holliri tigui wonde ɓe holli tigui wonde ɓe mbaɗi ɓe mbawi tigui ruɗade embuscade tawi ko embuscade mawɗo no feewi bo seɓɓitiɓe mbanno e mabɓe tawi kadi koye pelle joguitiɓe mbanno e mabɓe to nokku biteɗo Tenkuru garmi gara noon musɗo wawi wadde hakkude mabɓe kay ɓe keeɓi porgo ɓe kolliri kay ha ɓen wat boniɓe mbawi yatirde ɓawo ɓe dokkani noon bilan ha joni koye on fannu keɗoɗen fedde joguitiɓe ha tidde kay mbaɗino janggo mumen e mbaɗimo janggo mumen e position militaire fama sara gawo ɗum ko alata hande o sanga tati lewru août sanga 3h du matin dadiɓe ɓe noon kolliriɓe dartima no doole mabɓe ponno ha tigui wadde seɓɓitiɓe mbawi yadirde ɓawo ɓe kolliri noon wonde janggo ngu waɗi koye poste de sécurité moɓe mbiyata poste de Wabaria fama noon holliri wari seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ɓe tettiniɓe kadi matériel kewɗo ɓe duppiniɓe matériel kewɗo hay sinno kay ɓe kalani bila holno foti wasi hen pittali men koto Douentza paɗen subaka alata hande one hoɗɓe e nder Douentza kañumen pinirani sese saabu kay ko piyanɗe gurɗe taw ko piyanɗe jokkodirɗe ko ɗum tigui woni ko findiniɓe ɗum noon ko sanga 4h55 condi e kuure dukki hakkude e pelle joguitiɓe waɗɓe janggo men hakkude men e armée woni fama leydi ndi ɗum noon condi e kuure dugui hakkude mabɓe ko juuti avion militaire fama notitima hen e mbadi renfort fama holliri tigui fama holliri jaam arti oɗo saaha joni woni ko la situation est sous contrôle hay sinno kay ha ɗo kamɓene ɓe mbawa ɓe cuwani taw ɓayinde tigui bilan so tawi kay waɗi mayɓe walla barboɓe haydara ala koɓe kaali hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui e nder communiqué mabɓe wonde ɓe keeɓi équipement militaire kesso poul tawi ko jaaduɗo e jamanu ɗum ko assiette hanki 2025 kebgol cérémonie noon kebgol matériel o waɗi tigui toon e nder Bamako lamorgo leydi ndi ɓe kolliri noon pour des raisons stratégiques ɓe jaɓani kay ɓayyinde e hollirde hol matériel moɓe keeɓi matériel o kadi to ummi ɓe kalani ɗum ɓe kolliri tan wonde ɓe keeɓi matériel jonde no fewi garduɗo jaaduɗo e jamanu tawi kadi ko wawde ɓeydude sembe ɓeɗon tigui koninkoɓe leydi ndi sen ummima toon to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen no Pulaar heewi wiide ni kay
to ndereru ko lasli basal oɗo douanier noon tawi kadi ko Burkina Faso naajo o yeddata tigui o ngal ɗon pulrewala saabu oɗo douanier kay caggal nde o rendini koppereje makko kewɗe no fewi o nani ceernajo goto kay tawi kadi ko ceernajo biyowo tigui ne wawi wattude kalis ha kalis heewa woni multiplicateur o wawi jokkodirde mum o addi dendagal koppereje makko ɗe o joguiɗe kala o rokki on ceernajo mo duuɓi 52 ene wiye ceerno Ousmana Sawa Dogo nde o rokki on halis o noon ko ɗon tigui majjirimo o hollirama noon kanko e neɗɗo goɗɗo ɓe gadduno halis ene qime ha million ngaji 7 kono noon kanko douanier omo wiye MCMD caggal nde on heeɓi kalisaji ɗi ko ɗon tigui majjiriɓe caggal nde yiiɗa noon yitama douanier o wawi darade tigui yesso ñawoɓe o taƴanama tigui lebbi sappo e ɗiɗi e kaso tawi kadi wonde amande haalisa kewɗo no fewi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saram Dogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaruji men ɓurtimtude e dongre Afrique ñalawma hande o puɗɗo ɗo leydi Mali toon dey on mennoɗo wonde kono jagorgal hono Moussa Mara jagganoɗo toon ha waɗani sumandado dépôt wonno ko ñande aljumare goo lewru taw kadi ko ndungonɗe ndujju ko ujunaji ɗe nogas joyi toon to Bamako ɗum taw ko yamirore procureur pôle national de lutte contre cybercriminalité ko on dey wawi kadi kono wiyede kañum dey ko jagga toon ñawore makko nde noon woni procès makko o wattoya ko nogas e jeenayyi lewru septembre hono aroyoru nduyete toon to Burkina Faso toon de ene wayno ñalawmaji walla jonte taw tampere mawɗo fewi hono janguji ɓen seɓɓitiɓe wonɓe toon ɗum no waɗi noon ko ɓuuri hewde toon ɓen taw kadi ko ruttiɓe e jomumen tawno ɓe toɓɓuno ko commune mo Dargo e nder diwan taw kadi ko centre banggue rewo ɗum noon wondude kadi e convoi taw kadi ko nawanannoɗo kadi taw kadi ko guura toon to wuuro gorom ɓen de dañi toon ceerɗele no fewi toon to Sahel ko ɓuuri ko ma won hono temedere hono neɗɗo wawi kono ruttade e jomum ɓen wonte taw ko huniyankoɓe hani e VTPN kañum e civil en mbawi kono ruttade e jomumen kadi waɗi kadi taw kadi ko belsuɓe hen no fewi toon to ene wayno toon to ene mbiyen Burkina Faso e oɗo saaha de ko caɗele guura toon ngam ɓen seppidiɓe tampindeɓe Togo toon dey ene wayno dey joni ma won kadi lebbi ɗiɗi ko ɓen taw kadi ko ressortissant Fracinajo biyeteɗo Steve Royal kanko dey ko jagga toon ko expert comptable noon omo yaara duuɓi 44 ko jagga toon ɗum noon o mbi o to sécurité de l'état caggal kay nde ɓe jaggimo toon mbi ko e nder manifestation ngaji wonɗi taw kadi ko bawuɗi kadi dillinde kadi kono leydi ndi ɗum noon wonno koye e nder daroɗɗe lewru taw kadi ko juin taw kadi waɗi kadi ko famɗi foof ma waɗi kadi yimɓe jeɗɗiɗo mbawi kadi ko ruttade e jomumen kañum en e civil en toon to Nigéria toon dey ene wayno ko safroɓe hewɓe kofi toon duuɗe mumen ngam kay wullitade taw kadi ko leydi ndi e wiide wonde kadi kamɓe dey ɓe dañani kadi koɓe poti dañde ko ɗum noon waɗi noon alay saago ɓe kofa juuɗe mabɓe taw kadi ko ha gorka mabɓe moƴƴine no fewi nde tawno wonde hewɓe mabɓe mbawi kay woppude ɗen golle paye e golle goɗɗe ngam kay wawde kay ƴewde kay no gurdi Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sandogo ngam weltare Ayawu TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko annude kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sileba to Moƴƴan ha to galle makko Samassa Kilinkara Kahidi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Bato Richard Toll ha to galle makko Basra Nokcota ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 to Daril Barka ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Ndiaye Baro to Nouadhibou e ko taari ɗum kala habaruji men joolam jaɓiri koto leydi Chine paaɗena e leydi Chine noon
e leydi Russie ɓe puɗɗima aleda hande o tati lewru août noɓe kewi wadde kala hitande so wadde kay exercice tawi ko serendinde sembeji mabɓe e tawi sembeji mabɓe to banggue koninkoɓe maayo woni tigui marine mabɓe e nder maaje taw ko maayo ngo ɓe mbiyata mer de Japon mujibu exercice o noon ko yidde kay rendinde sembeji mabɓe yidde ɓattitinde kay sembeji ɗi e wawde gollodade kadi e ɓeydude jokkodiral moƴƴal hakkude sembeji ɗiɗi ko balɗe tati noon exercice o waɗata ko ñalawma hande o fuɗɗi e nder balɗe tati noon ɓe mbawa wadde ɗon exercice aji hano hannirta ni e nder maaje kaɗɗe ɗe wiyeteɗe mer de Japon koto leydi Syrie paaɗena to worgo leydi Syrie yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men e kareli tawi ko haare leñamagu ɗum ko aleda hande o tati lewru août e nder région tawi ko région ɓurɗo hewde kay ɓe ɗogol leñol wiyeteɓe Durerje ɓe suwoyda ɗum siftinde on noon kay koye sesele few woni tigui dartande fiyande kay ɓe goni oɗo saaha kala kono guila ñande nogas lewru juillet koye sesele few ɓe goni kono ñalawma hande o ne wayno ɗum buujitima ha yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen koto leydi Palestine paaɗena e nder Gaza goto e gollotoɓe e tawi ko Croix Rouge Palestine o wasi fittade makko tato wonɓe kadi marminama hen ɗum noon koye bombardement mo leydi Israël waɗi e mabɓe toon to wuuro wiyetego Khan Younes ɗum ko aleta hande o tati lewru août koto dowlaji tedduɗe Amérique paaɗena biteɗo Sénat suudu Sénat américain ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi confirmé woni ɓe gonɗi ni kabaru aset hanki ɗiɗi lewru août wonde kay biteɗo Gianni Piro tawi ko ancienne juge ko présentatrice kadi télé tawi ko émission biteɗo Fox News o waɗama tigui o nomama procureur mo Washington musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba so tawi ko Roɓido Afrique ko Alassane Oumar Mbodj toon to Galoya tawi ko Nanka FM ko musidɗo men correspondant men hono Siraji Diallo ñalawma janggo o so tawi ala ko yanti hen ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Ablaye Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.